Ɓee jaayndiyankooɓe ɗiɗon ko Dawda Kone e Salif Sankare. Ɓee du ko gollanannooɓe ORTM salndu muuɗum Douentza hakkundere leydi ndi. Ɓe njalti ko e ley widewooji tati ɗi njuuta, jeese maɓɓe wonaa belɗe, ɓoornungal maɓɓe ko ɓoornungal siwil en. Dawda Kone haali e ɗemngal bambarankoore e faransiire, Salif Sankare haali e ɗemngal fulfulde. Kamɓe ɗiɗo fuu haala ko woota. E biyol maɓɓe ɓe nanngaa ko hakkundere Sévaré e Konna, laawol feewde Douentza hakkunde leydi ndi, ɓe ngonnoo ko e laawol sabu golle maɓɓe. Salif teŋtinii wonde ɓe piyaaka, ɓe tampinaaka, e ɓe teddinaa. Nde ɓe nanngaa nde, ɓe naamndaa tan ko hol ko ɓe ngollata. E nder gooto e widewooji ɗi, Dawda Kone ñaagiima yimɓe ɓe waɗana ɓe duwaawu ngam ɓe accitee. Gooto e anndanɗo geɗe jihaadiyankooɓe holli JNIM yiiri ɓee jaayndiyankooɓe ɗiɗo ko gollanooɓe laamu Mali, sabu ko ORTM ɓe ngollanta. JNIM no nanngi ORTM ko laamu Mali, kono ɓe nanngaani ɓee ɗiɗon ko siwileeɓe. Kumpitiiɗo o kabaaru teŋtini wonde ɗii widewooji bettiiɓe no feewi. Kamɓe kay ɓe cikkatnoo ɓee jaayndiyankooɓe ɗiɗon njaltan sabu kaaldal ngal woɗɗiino no feewi. Ɓe padannoo ko Dawda Kone e Salif Sankare accitee njalta, kono wonaa yaltude e widewooji. Wonaa laamu ngu, wonaa hooreeɓe ORTM. Alaa haaluɗo e